بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم فاتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نعم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. نعم. بندرابي يبين كوبين جاين بنداو تي في من شلمني وعن سلمنا عبد الإسلام دلوني السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ngarti do hande kadi e tafsirul qur'an bil qur'an do e yebirde meden jayen pendaw tv eden chalmina dendangal lenol nalado allah sallallahu alayhi wa sallam do way wonde fof wa khas muritani e senegal e mali a joni eden chalmina kadi futan kobe e yebi en kobe ayawo go fof kala do bayi wonde eden chalmina mawbe men e seram men ha jayen eden chalmina damugal meden e galle cheikh umar ustazul akhlaqi wal himam cheikh muhammadu nil madani wa dum non en ngarti tan insha Allah ta'ala e jokkude tafsirul qur'an bil qur'an kadi insha Allah ta'ala nan bismillah min ash-shaytanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khudawati ash-shaytan man yattabi' khudawati ash-shaytan fa innahu ya'mur bil fahsha'i wal munkar wa lawla fadlullah 'alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin 'abada ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. جون رضي الله سبحانه وتعالى وبي. نعم. يا أيها الذين آمنوا هي مودن قوم بالله. نعم. لا تتبعوا خطوان دبي خطوات لابع الشيطان إبليس. نعم. كلكو سودان توان إبوانند يون بات ولا يون بي. نعم. على خطوان دبي كوي. نعم. إن الشيطان للإنسان عدو مبين. نعم. شيطاني كو غانيو بينين دو غانيو مودوم. نعم. ديام تودي دوم تي الذي ومن يتبع كلا اون داودو خطوات لابي. نعم. الشيطان ابليس. نعم. فانه اينما نا اودو مون داودون وني ابليس. نعم. وني داودو لاول ماكو يامر او يمرتا اون بالفحشاء. نعم. فانكر دي. نعم. مانا غيد بوند والمنكر. نعم. كو هداي الشريعه. نعم. ولولا صنف ونانو فضل الله بر الله عليكم دومود ورحمته انجرم ما زكا لا بتا منكم امن هي من تكونوب انا تشديد نلاد الله صلى الله عليه وسلم هي من جمبونوب كادو هار هي من حالنوب ديدو بياتي ما زكا لا بتا منكم امن هاجوني من احد هي غوتو ابدا هاشي هي غوتو من فيواتانو caggal ɗum hay goto e mon laɓɓintenoka e on bakkat hay sinno tuubi kono ko saabi ɓural Allah e jurum mum woni ko Allah yafori on walakin ko woni Allah ayno jomiraɗo yuzakki omo laɓɓina man yasha wonmo haaji o laɓɓina ɗum e bakkatuji holno waɗirta ɗum o jaɓana ɗum tubaboye mum neɗɗo yaafete noon ko caggal yafnade wallahu ayno jomiraɗo samiun ko nano kala ko kalɗon ɓe konguɗi mon alimun ko gando kala ko panditi ɗon pibɗon e ɓerde mon. Naam. Jomiraɗo wi wala yetel hoto won
ulul fadli jomirabe bural minkum e man wasati e yajende oto be ngon an yutu ko an la yutu wande be gonta nafu be gonta roku ulil qurba jomirabe mallo dal en dam wal masakin e miskinebe wal muhajirin e fernobe fi sabilillahi ala wal alla abu bakri wondino sabi halaka wonta nafu hankadi e mastaha don ko bi mana khalatu mako ko miskin mako ko muhajiru ko badri yanke de wonno on jumpino e hala he non neddo non so dañi gedal wala woni mojjo ene jiya e ko settemirte wonde ko mojjo wawde munyande tagol wawde munyande tagol de wonno Allah wi na la Allah sallallahu alaihi wasallam fasbir mun munyal mana hajun ko gedal tigirigi Allah wi non na la Allah alquran la bisapo fasbir bil faisala nun da haqa wa hal ata wal mudassir wal haqa fi shaf'i ghafiri wa sadri hudi wa muntaharrumi bila juhudi on qur'an ko be bi dum non la bisapo are der deftere mirado wi ala tuhibbun mata onon kam on jida son jafi ma mabbe on nafqibe on majjeniibe an yaghfir Allah de ya foto Allah lakum wanande on wallahu ayna jomirado furun ko kafro bakatu rahimun ko jurmoto do julbe abubakri den nani o do ay o yimin kay mbodi yidi Allah ya fokam o hibbu an yaghfir Allah li yidi de jomam ya foto kam ruti e nafude e kala majjere de o wadantuno o do miskino mako jomirado wi innal ladina sutabi ko be non yarmu na tukube tukki jina al muhsanati sanibe resabe nefbe al ghafilati bil sindibe be ganda bonande ganda bone bone anda dumen meda jolde berde mumen kono takkudon dumen sabu mi yiwmo jole oto kari o fayi lawol galle kari yidi moy kari o jetti tere o fayi pari ala dum tan hoda dan tukkune neddo al muhsanati al ghafilati be ganduda kadi al mu'minati ko gongdinbe Allah enen gongdeni dum gondini Allah nalaado mum ben de mana kala takkudo dum waabe non be to bange takkude ben de lu'inu be kudama fi dunya e aduna be mana jeggire haddede al akhirati to laakara be jeggire leptede wala hum ene wodani be to laakara adabun lati azimun mawde mana hajuni jango yawmal qiyama jobete ko jobdi golleji mabbe won nyalawma non sari allabi yawma ko nyalawma tashhadu musettoto alayhi madawma bi alsinatuhum demdemabbe wa aydihim e juude mabbe wa arjuluhum e koyde mabbe bima kanu sadiko be latino ya'maluna e be ngolla kala ko be kalno allah mana hajuni wi be nani ko wada registre mana hajuni malaikaji nana e wala bo bange nyamu didi ka nana e wala bo ha joni mana jungo nano kala ko kalda wala badda ko windete nani don kadi men jangoy dum so Allah jabitu ci mo jelas min qawlin wa fi'lin fofnona arayta jomum holle filmumum ko yawmal qiyamati yawma idhin on nyande so arino yuwaffihim Allah alladhi ma min kubnu yuwaffihim ma hum nambe Allahu alladinahum juddi golleji mabbe alhaqata wa ko gonga jazihim jazaa alwajib alayhim ko waddi yobe jobe e golle mabbe ko dum tande Allah yoba tabe wa ya'lamuna ma be gandu Allah aynu jumirar wal haqqu kan ko de woni gonga al mubinu penjo mana haqqa lahum jazaa Allah haqqu bin e mabbe juddi golleji mabbe ko be cikkitino ya aduna wonde dum jogorani wadoyde surtout mawdo nafi gebe Abdullah ibn Ubay ibn Salul nan garo yigi samako insha Allah taala kan ko sarno o saaki o yanyi gol do tukugol gol ummul mu'minina tukano tumnobe benon Allah fenni e ayeji mudum nambe Allah yafi mamabe tay shaggal yafna nam jomirado wi al khabisatu ayno sobbe e rewbe to bange mana jikku e kongudi ben de hani resde dumen be ngodana lil khabisina ko sobbe e warbe waabe no mabbe ni wal khabithuna ayno sobbe warbe be ganduda kani men kadi kellifaka yondes lil khabisati e waabe no mumen to bange choggol be bana welde ko ngal
wakba jibatu so tawi ko laabe julbe rimbe rewobe doftibe ngolli jamiroje be de kanditan resa dumen lilde jibin ko be ganduda ko laabe worbe lilde jibin ko laabe e worbe julbe en tan kan resa dumen wato yibon so tawi kadi ko labbe rimbe julbe mojjibe kaani resde tan le tayyibat rewbe labbe hono mumen de do ayaje non ko mana mun hen fof jojji resde ko baado no mumni ko kadi so wayani non dum kadi ko hatta Allah haajaade mun ko hoddiro Allah ulaiika ayno be do labbe rewbe worbe be Allah jangti labbi nori hen situna Aisha Safwan be do fof ko hen jeya sahabaabe tukkunobe jafa kambe fo الذي مبرعون كبل بنا بما يقولون كبل بيا ما نبي دو صب ورب روب كتكونوا إما بهم لهم أنا وادني به غفرة كفر عنقل مرد الله ورزقنا أرزق كريم تجدو الله كبل من الجنة ودي أو عيد جي بي ستنا عايشة قد افتخرت mana hajuni o wone wasoradino de do gede mana hajuni ko gede de o wasortuno hay e suddibe nalado Allah sallallahu alaihi wasallam wi debbo mo ala ko jogimi ko fof wona hajuni jomtaade woni debbo mana hajuni jomtaade hajuni diryanki jidaado hay ko jogido ko fecci Allah fecci dum kono ko fecci mi ko e bimo holido o bi khuliqtu tayyiba Allah tagi kam ko mi laddo Allah fodani kam yafuya Allah bi ma hokkam galle teddudo to aljanna de gede tati hebi dum gila goro wuri te dum non wana chakka maana wana jippi wana borode wana jazene ala ko mojjude jikku e wade no mojji e wadde ko mojji dum woni ko rokki modum naam dabi ya ayyuhal ladina amanu naam e hey modon gonginbe Allah naam la tadkhulu fatonate buyutan walla biyutan to bange galu fatonate e chuudi gaire biyutikum di gona chuudi modon kala da hodani ajeyaka a ari fotonat hatta tastanisu sona chakitino don chonon mana so tawi ko nokkuji baddi sonoriji so tawi mana ko do ganduda ko ma honge konga mana so tawi ko do peñata nata e gallano ko dir denni salmina labitati sa salmini ha tata bongo jomum salmita kima ay sene don hot oto dabbu yenanede mete o modo walla o alado on ko hadi mo yaltude on ko hadi mo salmitade ala andartira ko gollu yami rore Allah jaha to ngare ko inaton so wana chakiti nodon songari wato sallimu chalminon ala ahliha e koreji koddi dondi biyan assalamu alaikum a adkhul yatiminata so jomum bi na mana pandoda seda mana nata so biyani non pandoda biita non lawol dimmol so biyani kadi anat mana pandoda biita non lawol tammol fataro umminoda basa derange ay goto dum boni mana ko sharia go islam tan woni democracy lando hadara sagafa gondo e aduna he mo yimbe kutorto cika ko wadbe ngaddi ko dum ko l'islama de jangindu o to sallimu ala ahliha fa yaqul al wahid assalamu alaykum adkhul zalikum ayno dum gondirde nonde khairul lakum buri majjande on na ton tan taw on chakitinaki on pugani on chanani la'allakum balajo on tadhakkarun odon chiftora ba choro don koyemon gandon ko Allah yemiri on ko dum buri wana wonde ko majji dum buri wonde ko haani Allah wi fa illam tajidu so tabi on tabani fiha enukuji he on chuudidi ahadan hay goto mone sakita on nate fala tadkhuluha to nate de mon do salih daro mi jiyaw do uddo ha ko ala dum horta e galle jam nani do fala tadkhuluha hatta yu'dhana ha sakite lakum wanande on wa in qila lakum so tawi on biyama chagal sonde e salminde on biyama irji'u ndutode jomum ne wadi ko kipe manane jeggi won ko jeggi walla wonna yida tawra dum walla parani tawrede ni walla won ko heblanaaki e garal ma son biyama irji'u ya fami hande farji'u ndutode أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون
صدق الله العظيم.